bonni ɗo ha boni goyni univers bako tuuji ɓuri baraji weɗam kasi biyero julɓe pijir diine musibbaji partout ala jurum julata hebin ɓandu musidɓe tedduɓe so tawi jinne yiɗi jaɓɓe kala ngabbuɗo dow lekki koko yanata wonko dilli kala ko dilli ɗum ɓurɗum ɗole holko dilli sona hamme alpha roi Hams le roi des rois on noon so tawi haalama hakkillaji il faut pas e force tranquille bandiraɓe so tawi rapport ɓurɗo yuɓɓude tigui rigui ha joni lowdi ɗo banggue bindi mum ene ƴeewe so roi Hams jaggi ɗum ne tawno roi jilɓe mum pindi tinnini kirjini renno gone haalisni hen o wi kam tiji mbiyomi nam o clip kesso poul mo gandanɗa hoorema son o kala kono wiye caɗele afrique nana aafi e nder makko kala kono wiye tigui rigui baylogol jikkuji nana aafi e nder makko mbiɓi clip bo mane jogori yaltude o wi kam que le 7 juin oui le 7 juin à partir de 18h ɗum noon bandiraɓe musidɓe onon kala jeehe e nder scène makko youtube ne mbawon hebde ɗum toon en exclusivité